musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Obina TV calminaɗi teddude fewde moon kala ɗo mbawɗon tawede joɓiɗi sikki ala on paami oɗo saaha ɗo gonɗen koye en direct ɗo e jumamo ko Médina Gounass ko yettudal en feewi noon tawi ko aljuma no hawri e 16 lewru janvier hitande ujunaje ɗe nogas e joyyi on paami oɗo saaha ɗo noon waktu juma o ɓaadima gonɗen ko e 14 heures pawɗum hojomaji 45 oɗo saaha noon ko ɗon woni ɗo gonɗen ɗo e jumamo ko Médina Gounass no gonɗon e yiirude